On chalminama on badanama barka to gondon fu sobirabe wondi dirabe mi hofni on mi wadan yon barka mi nyagani on doawu kikidere hande alat kobo mi wiya dewo jowenay lewru juko hitande ujunaji didi eno gaso e nayi kodo yada bo be tati lewru lay haji hitande ujunere temet e nayi e chapan e nayi e jowi kubaruji duniyaru der yontere hautade e rufau baba shwaria non be shoy bugambo sobirabe wondi dirabe ndatito de kubaru Julien Commune Tascanion. Nyalo mari tatabri ndi fijo dabitit go la wolo ya go ha kawgel windere hitano junaji didi eno gas e juwigo ha yebre na yabri ko wite group de Lady Cambun hosi jalur gal ha yeso Cap Vert be luginay do logol ko nder billaji di soyne pampotiral hakunde feka futo e jagor gal hal fitinanga la choftanda balli Hala welo e soyinde nyamande non bo yottugo nyawu ha Gaza hundende nasti hakkidoji dudbe bana kawtal leydi duniyaru ha wakkati rende do tawetebe ha Gaza der leydi Palestine ba bonondaji cembidi ko wadama be leydi Israila e sakin go balmi babe ndiyam burna fukadi bonnama ummatore do tawe be soyinde ndiyam enon lesnange cembinge Kudi iragu hakunde leidi Afrika e leidi Rusia don majum do yaha yeso yeso jagordo mo leidi Rusia halfetinado kudi iragu e leidi godde bitedo Sergei Lavrov on man wadi ngilla ha leidi fere fere de Afrika daga leidi Guinea ha yoti leidi Chadi o yalti ha Burkina Faso enon Congo Brazzaville sobirabe wondi dirabe njode bodumo kubaruji labi chahidi nder majjande yitere kedite ko de radio international ngam nango kubaruji beldi beldi e taskaramji fere fere ngam ta on dade on jarama pudden kubaruji meden be di leedi kambun ha diwal fombina hirnange be kubarol ngollo mettungol ben tawitebe ha ikili windi ndar diwal afombina hirnange leedi kambun be do mboya saaro be bibbe modum baki no tato ko so yonki bawo nyamugo nyamdu toknandu bana ko andinama be biddo goto mo lutti ha ndar saare enden kadi ben majum mo derdirabe mako e babirawo mako nyami nyamdu wietendu ero andandu bi kala ko mo funder leedi kambun enon ha der diwal fombina hirnange leedi kambun kadi bana ko dum andini nyamdu ndu lati toknandu amma kanko o nyamaindu daga bawo nyamugo majum mo dum do yi'e kude toke majum ha balli mabbe fodde ko be e choya yonki on man jabi yami ben wadanbe e wido ngam andugo dume on lati ha sababu maide e majum mo ha ander diwal ngal fombina hirnange leedi Cameroon kubaruji der asawiri hiju hitande ujunaji didi e no gas e nayi ko mi wiya hitande ujunere temedde nayi e chapande nayi e jowi jagordo halli fitinado lamuji ha nokkuje leedi Cameroon bitedo Paul Atanga anji yaliri to gallure duwala lamorde diwal dande mayo leedi Cameroon no nyalumari alhamisa ngam kadi suklan go kude be firugo piroje ragareje ha dilugo hijju hitande dedo to ciftori bokadi jagordo halfitinado lamuji ha nokkuje kayumon do tawe ha ardungallo yebrende suklanta yago hijju ha leedi Cameroon ko yahanta baki no teme etato e chapande nayo e tato on hijjo be leedi Cameroon yummi daga daldal piroje gallure duwala e nonno teme dido e chapande njowigo e njowidido on yummi daga daldal piroje gallure garwa nder diwal woyla leedi dido nyalomare alhamisa jowigo lewru jowigo bru don man lati kadi ngam yahugo wada darangal ngal jobal ha dina islam kubaruji der yontere
lorten ha diwal fombina hirnange leydi Cameroon no ha nokure wetende tiko ummatore wonde ha nokure de do o tawe der seyo bawo kadi hebugo ndiyam labdam dum o kudi diragu hakunde dawla leydi Cameroon e leydi jaman gal wakerende feikom on dum wadi taskara chembirka ngam ndiyam labdam ha tiko e mutengene bawo timingo kudi den kadi dum mabbita manyalo mare salasa nay lewru jowi gobudo be jagodo halfetinado yedin kilamuji ha nokuje e bietedo Giorgio Elanga Obama be yalirki bo noto mo leydi jaman ha leydi Cameroon bietedo Corina Frike ha diwal woyla jonende sarwit norde ha sarwit nordu diwal ngal wadama ha lamorde diwal majum galuri garwa dum lati jonde onno onde lartugo kude ko huwama ha hitano junaji didi eno gas itati itaskaram chide e jawabuji e mudum be yalirki gouverneur jo diwal woyla leydi Cameroon Jean Edia Baté kude majum wadama do ardungal lo horejo mo sarwit nordu diwal woyla leydi Cameroon no uma Usumanu be yaldirki bo dudbe ben kudidirabe be sarwitinordu majum ha diwan gal be non bawo bo ndi be ngatno gilla ha jongoje bakino nay der diwal woydali di Cameroon ngam larugo kude den ko be balliti daga hitano junaje didi eno gas ego yottugo hitano junaje didi e nogas etati kubaruji ndere asaweri ha diwa lusiba to woyla gendarme en e ben wadan be dimle jahale hakunde dongle e kunandi e majum pen man do tawe ndere soyne pamto tiral sedda ngam majum on kadi be ngadi jondi ha sare yebre na yabrende diwa le gendarmerie ha ander woylari leydi e Cameroon dum lati kadi hakunde tumade be ben gal wakere ende wadanbe dimle jahale majum gal wakere de gendarme en enon gal wakere de gendarme en bo be mbi dum wodi soyinde doutare e ko nandi e majum ha jahargal kude ronanbe dongle e non motaji imawdi kayum on kadi general de brigade Jules César Esso latido ardido yebre na yabre de gendarme en on man wadi jonde chembinde ha galluri marwa ngambo bakete den de didi fu de kawuta de narrabe kefta bo dabareji ha jahargal o kude hakunde gendarme en hakilananbe kude do labi e nonno be ben suklananbe gal wakere de dimde jahale rondugo dongli e konandi e majum dum lati jonde on chembinde ngam bo dum lorna kala ko dume fu do lawol bongol ha jahargal kala goto fu doutane kubaruji der yontere ardungal jonde kautal leede duniyaru onu leedi Cameroon do tawe ha tutawal burdungal atogo der kude yang filemon jagordo arande jobbe majo mo leedi Cameroon on man subama nyalomare jowi go lewru jowi go pudo ngam ardango jonde de chapande jewendi e jewena yabre de sare ende kautal leede duniyaru majum ko wiete assemblée générale watu dum moftorde mapindire de kautal leede duniyaru ngam o kude on banna tammi hosugo kude mudum mo ha lewru jewena yabru hitano junaji didi e no gas e nay don man o timminan bo ha lewru jewena yabru hitano junaji didi e no gas e jowi ardido on keso ngam moftorde de kautal leede duniyaru e non jagordo halfitinado kude dirago leede godde mo leedi Cameroon bitedo les jeunes bela bela ben man ardani yeb rende leedi Cameroon ngam yaldirgo ha jonde nyelomare jowego lewru jowego bruma jumbo bawo kadi timmingo wakati renden de dum subi yang filemon latido bo candidat jomo leedi Afrika ha gallure New York dum wadi moftorde mapindire ngam yettugo kauta de duniyaru e hokkugo yerdu e mudum ha Cameroon najo on enon bi leedi Afrika kini te code radio international ngam nango kubaruji beldi beldi e taskaramji fere fere ngam ta on dade mino madrobe e min gondi be code radio kubaruji code radio international don famtina don finditina don welnana ummatore ngam wonde be mabbe ngam ta on dade
min roɓe fu min accaka ha ɓawo kala wakkati fu min ɗo tokki Kode Radio International. Kode Radio International kala yoloma fu dede in jamdi jewetati yago jewetati be reta jamma miɗo nana kubaruji Kode Radio International. Kala debbo yiɗi andugo dimu hore mako fu o wonda be Kode Radio International. Mino ka wala ko impoti min biya on arti on timmini Kode Radio International kam sey tore tan sey tore Allah accu on Allah wallu on Allah hawtu hore meden Allah wallu demgal fulfulde be pulako. Kejita kubaruji duniyaru nder yontere on gettama e watanu gamin hakilo hautade e rufau baba shwariya non bo Shoaibu Gambo. Dillen ha kubaruji leyde duniyaru puddiren be leydi Niger nyalomari maunde jewedidi lewru jewego abudo dum wadi jonde mapindire ha sarwitnorde nder dawla to gallure niame lamode leydi majum ngam hala ittugo dedei hunde mapindire ko do fadda horejo leydi boymajo ko wiyete immunité on man biyete do Mohamed Bazoum banko andinama be maître Moussa Koulibaly on kujikinko gal wakerende horejo leydi Niger boymajo on majum andini ha wakati rende do be ngala lawol no dum ittira wato hunde de ko wiyete immunité wato faddue ha do on horejo leydi boymajo modo tawe ha jotta funi nder juude benno honanke en daga ko be gadi no tuccin kilamu no gas e jowi golle wuro jojida bru hitano gunati didi eno gas e tati ha sare lamu leydi Niger to gallure niame to leydi chadi horejo leydi ndido keso non lamminado be chubol lungol jowiego lewru jowabru Mohamed Idriss Déby itno on man jabbi nyalomari alarba jowi lewru jowego abru jagordo mo leydi Russia halfitinado kudit iragu e leede godde Sergey Lavrov on man yotti ha leydi ndido ngam mo ngilla ka kude on man jabbi mo e non be ngewutidi do kudit iragu hakkunde leydi Russia e leydi Chadi e non bo ngam sembe en go kudit iragu ngun ha gal bakkeje fere fere gallure njambena lati dum mo kadi hangal nayaballa be Sergey Lavrov bawo nde on majum ummito gallure Conakry ha leydi Guinée Brazzaville to leydi Congo e non Ouagadougou leydi Burkina Faso kubaruji nder yontere e ha leydi Burkina Faso majum mo bawo leydi Congo on biete do Sergey Lavrov jagordo mo leydi Russia halfitinado kudit iragu e leede goddi yotti nyalomare salasa kikidi ha gallure Ouagadougou ha ngillaka ka sobiraku enon bo ka kude ha leydi ndi Ibrahim Traoré dum lati ngilla cembit kamasin horejo leydi mo lamu hakkunde wu jabbi mo kikidere majum juwi lewru juwe gwabro Ibrahim Traoré hautade e Sergey Lavrov ben man ngadi bolidale cembingal e dum lati bo ngilla arana on ko Sergey Lavrov wadi ha ander leydi indido on majum andini kadi kudi iragu hakunde leydi Russia e leydi Burkina Faso dum do tawe be sembidingo gal bakkeje fere fere Moscou be Ouagadougou kudi iragu modum do yaha yeso yeso ngam taskaramji cembidi ha yeso e non ha watam ngam yarugo jonde ummatore e bangtal kala wakere fu yesu kubaruji ndere asawere to leydi Burundi dawla leydi ndido hosi anniyaji cembidi ngam medugo rewbe wonbe be worbe bilate gallo don man bana ko andinama be dawla leydi ndido dum hunde onno ko do hada bangtal ha der leydi ndido jodugo be debbo bilate gal dum geddal cembingal bana ko andinama be dawla leydi in majum bakino temede jewena yo onno rewbe ko cendirama e worbe be don no jodidi bilate galla bawo man kadi worbe ben no ndolama jodugo be rewbe mudum arande en be beterino en non rewbe bo gerbitama ha saro en mudum be bikkon bana ko andinama be horejo leedi ndido bitedo
Evariste Ndayishime o wi dum keddiraabe on burna fu do andina kubaruji bana din e dum lati gedde cembiide on ko wade dum hunde on bonde do hada bangtal la e yago yeso leydi Burundi to leydi Misra horejo leydi ndi do Abdel Fattah al-Sisi on man gongdini nyalomari al-Hamisa jo ingo kude jagodo arandejo Mustapha Madbouly hautade e jagorbe mudum e bawton horejo leydi majum lori fahin lamminimo bana jagodo arandejo e hokkimo bo lawol ngam hautugo dongu kesu be jagorbe wobbe ko luti don majum bokadi Abdel Fattah al-Sisi hokki sembe ha dum yaha yeso be walitigo jahar gallo kisal ha der leydi dido tokkitingo taskaramji ha jonde siyasa lornugo de'ende e jonde jam ha gal wakkerende kisal habugo be ben hulnibe ha nokuje bangtugo gal wakkerende pinal e kude godde ha der leydi majum fahin gal ko larani jonde dina don manno hakkiloji himbe nde itna dum dum warta hunde wonno nde dum sattinta masin ha der joni bibbe Misra majum Abdel Fattah al-Sisi jonyiti bo jagodo arande jo on be tokkitin go kude de wakkati re ndedo fodde ko dum lambina do ngu hesu der kautal mudum kubaruji der yontere to leydi Palestine ha wakkati re ndedo ngulenga do yaha yeso ha Gaza e non ummatore bibbe leydi Palestine dogginobe bonondaji e piande cembide ko do wadi be balmi leydi Israila ha nokkure wetende Jabal Yagal woyla gallure Gaza ba jum dum man ha wakkati re ndedo be do kultora be yottugo nyawji e konandi e majum ngam diyam labdam wala ha nokkure den iya luji kalande weti fudo wadi safuji ha lesnange ngam dabbitid gondiyam ha nokure wore ko lutti ha gal bakeje majum babe burna fu ha gal Gaza bakin kebe chapande juididi e joyi fu natama be balmi leydi Israila ban ko anjinama bi jayile ha der leydi nido ha lewru tatabru dum bonondaji on ko tammi waddugo nyaw e kuje godde kawtal leede duniyaru gal mudum oni do hultora yottugo nyaw bana kolera e nyawji goddi bo ngam soyde ndiyam labdam e nden bo nyiddugo jonde ha wakati rendedo e bangtal ngulenga ha gal nokkuje fere-fere ko do wadda bo illaji cembiddi ha bikkon e non ben marbe duubi daydi kubaruji nder a sa weri yummugo daga leydi Afrika ngam yaago leydi Europa ha dabbita ngendam mboddam mo lanawal ngal walitigo jonde ummatore ONG wa Medecins Sans Frontières ben majum andini nyalomari maunde do be ngauti bakino sapo e go gawaje bibbe leydi Afrika yummi be ngam dillugo ha leydi Europa gal lawol ngol mayo Méditerranée bana ko dum andini be Medecins Sans Frontières ha yayre mudum de X pirwal gongal ngal walitigo jonde ummatore seya wacho ben man andini kadi be ndari gawaje godde ha der ndiyam fodde ko be e ngada ewnandu ha gal wakende Medecins Sans Frontières majum ben man njal iton e be ngadi wido cembingo bakin wakati ji jwenayi fodde ko be kefta gawaje bakin e sapo ego kawtale de duniyaru ko suklanta hala ben egobe ko wiete OIM andini hakunde goore lewru arande ru yottugo goore lewru jowe go abru hitano kina jididi eno kas inai temete dido ya chapan enjweta to edido ono himbe kusoi yonki ngam fondu kwa japitit go mayo Mediterane habe njahali de Europa eno mbofa hin temete nai e chapan inai e jwena ya ono himbe ko majji ha nokure ndedo ndere kawtal ujine jwejidi e himbe chapan enjowo enjwena ya ono yipi diluko le de Europa ono kulana jemudum njakama bekora mato Lady Libya to leydi Zambia no gas e dido bibbe leydi Chin onno ko hitama kita mabbego ha sare fursina bawo wadugo bonondaji Zamba e ko nandi e majum gallabi laylaytol ko yonete be demgal Faransa wallo cybercriminalité der mabbe do tawe bibbe leydi Zambia non bo bi leydi Cameroun Peru bibbe leydi Emirat Arab Uni e ko nandi e mabbe nyaawordu ndu la morde leydi Zambia Lusaka hitibe
ben majum bakin no duubi daga juwidiri yottugo sappo e go e fahin bo wadugo jobdi hakkunde ujunere e temedde jowi yahango ujunitati e cedede dollar nyalomare alarbado bawo ko ben majum anditama wadugo bonondaji ha galabi laylatol pewe zamba e hosugo mardi himbe e wadugo bolide godde de kandaya ben hitabe do tawe der yebre wonde de wadugo bonondaji ko do hauti himbe chapande juwidido e juwidido burna mabbe lati do bibbe leydi zambia majum pe nangama be fu mabbe ha lewru na yabru der taskara cembirka ka polisa be leydi dido kubaruji der yon tere to leydi sudan fombinari kautalede afrika funange je e lammini bana bindewo bitedo veronica muyeni nduva debbo arandeje on mo hokkama korwal ngal ha jonde no gas etatabre nde kautalede afrika funange je ko ardanama be horejo leydi sudan fombinari bitedo salva kiir dum wadi jonde den no ha lamode leydi majum e onno bitedo veronica muyeni nduva bi leydi kenya kay on kadi lamminama ha korwangal bana bindo wo kautal leydi afrika funange je majum jonde de wadama gal wakende video conference bitedo salva kiir ardaninde kayum on woni horejo ha wakati rendedo der kautal majum kubaruji der yontere kubaruji di choftal balli nyalomare tatabrende dabitigo lawol jillugo kawgel windere de fuku der leydi afrika ha nyalomare tatabrende leydi cameroon hos jalor gal ha yeso leydi cap vert nyalomare asawe juwitati lewru juwego abudo dum lati kadi wakati re cembinde kongam mo billaji di lural hakunde feka futo e jagol gal halfijinangal choftal balli degaji di jarata ke leydi cameroon hos jalor gal ha yeso leydi cap vert en non nyalomare sapo e go lewru juwego abru majum to gallure luanda ha leydi angola jagaji di jarata ke leydi cameroon tammi fijigo be leydi angola majum yelo cameroon nabe be keba jalor gal e bodum dabita lawol ha lortugo jonde jam ede ende hakunde ben ardibe be e gal wakende choftal balli majum den nyalomare asawe majum leydi zambia kayimbo jali leydi seychelle be logi jowi dow logol nyalomare tatabre majum mo fijama ha nokkuje fere fere kadi nda jawabuji sedda nyalomare jowiego lewru jowiego abudo leydi misra jali leydi burkina faso be bloggi didi do gotel loggol be loggol dum jawabu hakunde leydi senegal e leydi congo democratique leydi benin jali leydi rwanda be loggol do houndi algeria do iha yeso guinee conakry be loggi didi do loggol malia kayim do iha yeso leydi gana be loggididi do loggol enon malawi galmudum jali leydi sawotome e principe be loggitati do gotel honde be honde hakunde guinee bissau e leydi etiopia mauritania kayum do iha yeso leydi sudan be loggididi do al honde leydi libya jali leydi maurice be loggididi do loggol biam jeri midinal ko code radio international ga wallugo fulful de be bulaku kala wakati fu de jamdi jidati yago jidati reta jemma agogo nigeria cameroon niger enanta shadi min don gonde code radio international non bo jamdi jididi je utc yago jididi reta bidon nana beldum hiditago kubaruji code radio international dede jamdi jetati yahan go jetati ereta jamma agogo nigeria kamaru niger enanta shadi non bo jamdi jeedidi yahan go jeedidi ereta agogo utc kubaruji code radio international do wela amin code radio international Sita mi wulli na junene jara kinu be mi ata Sita mi ani na tumbora baba ana mi mi ata Sita mi sanje tu wondi be ambe go sati wa mi ata Sita ko matungondi mabe ila ana mi mi ata fodore ta ubindi ori
hasike on haw jantake kala ko wadi hamdinoda sobirabe wondidirabe hado en tobbi aya kubaruji duniyaru der yontere rufau baba shoriya shoybu gambo yota wonno jangen janginen durende men ngam yaru ko nokkuje meden yeso mi do acci don be gimbol gol belgol ngam doftugo on ha wakkati rende de kubaruji duniyaru der yontere on jarama Mi wada tadu feu ko wullinta mo be am mi fijirta dum mi wada tadu feu ko aninta sibbe am mi fijirta dum mi wada tadu feu ko wullinta mo be am mi fijirta dum mi wada tadu feu ko aninta sibbe am mi fijirta dum En voyage clandestin, ne sais la peur mon destin Inch'Allah ça ira, sur mon seul refrain Même à l'Occident, chez chacun pour chacun Que Dieu m'en garde d'être le festin de requin Partir à l'aventure n'est pas une ici On est mieux ce soir, travaillons ici On dit souvent nul les rois